nana e wuro jowdina ladde ha ayni maali yo yitere marene kala ko jiɗɗa min coodiri ɗum bigi baggi tawi dimali ƴiƴam sagataɓe ɓiɓɓe fulɓeteɗe ni bopora le bamtare taw ko gimbiɓe ne de netare sipiroɓe majjere haɓoɓe huma binnagal gam rudde heege halkare taw ko teeyɓe neyiɓe ɓe gona heññiɓe weññiɓe suuɗiɓe suriɓe dariɓe dadiɓe lange foncedi mago ceriɓe jasre lumbira ɗum men ɗo jamalla hire mo en jetti mbajjiri jiɗo waɗa baɗo laato kanko woni goto mo scénario wode ni kiso kisnoɗo kisnomo kisalala gaga mum towɗo townuɗo kala ko towi kanko woni tedduɗo teddinɗo kala ko teddi lamɗo laamiɗo laamiɗo lamaɓe kanko tagi konngol won ngol woni ko ngol woni ko hay sino ngol wonani ko ngol woni ko hattama wonde ko woni ko ne tawno woni ko woni ko pardi mo wonno ko woni ko kala ko woni ko woni ko wonko woniri ko woni ko hunde kala mannoto wonde ko woni ko so wona kanko gonɗo tigui rigui woni ko woni ko Allah rokkunoɓe demgal pular kay ko demgal Allah rokkinoɓe gandal pular kay ko gandal tigui rigui elage baba mal ɗum noon caggal nde jettuɗen mbajjiri joom yurmede humtodinde to banggue aduna yurmede hertidinde toon to wattan lakara kanko woni mo gongata mofƴata ko mo pitade arjigaji gone tammande mum jurene bajjo woɗay senko ɓe timmodanna baɓe jol makka mo yimɓe jineji tagara sababune mum pamɗoɗen manoje jettoɗe fewde e nene baba juroɗen harifaɓe diine e harifaɓe banggue dowrugol e tawno so hoore one wuuron hoore on onon men ari tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe nde tawno fulɓe ne kewi wiide waɗi watti koye wawre jeeya tigui kono noon so tawi hunde laatima Allah no jola kono gonga nde tawa ne haalirta ni hen ɗum noon en garti e émission men naye wiijo ɗo e Safina FM 98.2 taw noon ko yi studio Oumar Al Foutiyou kanko woni mo waɗi ɓe daɗanimo sakkiɗi ɗum ñande kewani sigi o fi haalirde nde ko guiɗo mum musidɗo mum mo wona musiba mum mo yidde mum ɓurti mbako mum mo hakkude mum e mon woni mbarode rewre worlu walla mbiya fadana e ñamma kono gota ko heddi ngo hutortake woni titore leñol fulɓe ɓene mbiya DJ Dou ɓene mbiya hela hombere wayne jalno fofo leɗɗe littine cehe kono noon nene baba mbi ko Amadou Samba daɓen sila pari billa daɗori ko maɗa litino Mamadou Moutarde manango feyna ɓe mbi ko Amadou Dieynama jamalal tanjirɗo ko Mamadou May ne tawno en gandi fuutankoɓe so tawi ɓiɗo jibinama moni kala tigui rigui teɗanto koko woni ko ha joni faara ɗum ɗon ɗo gandanɗa hoorema woni galle mumen ɗo ne haalirta ni hen sikki ala gorko mo jabba dekli jeeri ciwalle walo ngo jenam madi kaje buubo awdi ɓe kelaw sekanno jamma taw ñalawma haalaka ɓuuran fati mbaɗa duro modi pour le pernoɗo badiane mais kaƴe gari ɓe beldi bulare koye melli ciwe yiri talla dawñere ɗen fowru gaado e hokkude so woyi lumilini so woyi beeli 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 kumba belele gawdude nde tawno fulɓe ne kewiɗe andude beyi andude baali andude pucci andude bambi andude guelodi andude kange kalis ko andude hoore mum taw ɓuuri ɗum musidɓe tedduɓe heeɗiɓe so tawi on mbawi nande dande nde on mbawi nande ɗiɗo gaaci gaɗɗi malaɗi dililoji kuballeji kala to fuutanke heeɗi ɗum tigui rigui daña fartange no hannirta ni henna pamon ko maba fullu ganke o maba jontaɗo janaɗo hoore mum o woni o mo gandanɗa hoorema bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe so tawi mboɗo haala ɗum mboɗo jogo cuusal mboɗo jogo coftal no hannirta ni henna ko cewɗoma heege sewnani min heewidemo Bilal Barama jiigui nagguera pewosrake gaari joom tuuɓe toksid baba tuuɓeje mawɗe tigui rigui ndeysan somi haali ɗum tan o moosa ne hannirta ni henna taw heɓa hen fartange noon woni Harouna Sangot mawɓe Sangot naɓɓe noon eɗen gandi kamɓe duuɓi capannayyi soɓe joguima ɗum ɓe noon gadda andude holko woni nano e holko woni ñaamo quoi ɓe toñaɓe tawno mama metere ko Sangot en garti émission men jalodiral ko laale gurdam meɗen wondude helmere pular woni firde kelme nde tawno heewi hande kelmedi moɗadi tigui rigui ha joni e nder pulagu nde tawno pular wi ko min muynatake mi janggete ɗemgal fof ko noon wi nde tawno kala mo yiyata bindi nanata tindimayre kone jindi ɗum noon ɗemgal so janggaka jangtaka janggat ne haalirta ni henna ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko émission mo gowɗon hettade dimanche kala sanga 21h jusqu'à 23h ɗo e studio Cheikh Oumar Foutiyou
caggal calminali e juurade caggal kadi siftodirde ngam findinde tindinde hirjinde bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗum noon en jetta tan omo ganduɗa hoorema baɗanɗen haalirde ha mbawɗen tigui rigui jangtade ko jiɗɗen jangtade woni Hamidou ceerno Hamidou tigui rigui ban o salminama o juurama o weltanama o ñaganama Allah moƴƴere tigui nde tawno ko ceernal sernaɓe waliyal waliyaɓe tigui rigui haala makko ene sañi ene suuɗi tigui rigui ene regui ne haalirta ni henna kadi duwaw makko so duwanimama tan wi amin a mayata tawa yiyani ɗum ne haalirta ni henna ɗum noon yo Allah jundu balɗe moƴƴina batane gurdam ma ne heewi nafoore sanne noon tigui rigui calminirte directrice ononi holi on woni ñumma debbo jontaɗo jonaɗo hoore mum mi salminima ne sérima mi salmini sukaɓe kala kuɓal nde tawno sérima ko fansam falla budda so tawi mi joɗimi ɗo studio il faut que mami weltinir ne haalirta ni hen nde tawno aɗa yoni place ma aɗa andi tigui rigui ha joni ko gollata ko nde tawno ko an woni deƴƴo gollo tigui ko noon tigui rigui karalleje kake ɗiɗi ɗe woni toon ko Samba Sy sawani mo sawani gacce sawata bone sawata ko moƴƴerete kala ko sawi saw leñol heɓen fartangue tigui ne gowɗen wiide ni so wimo noon kam woni jiya o waɗani o dimbino tigui rigui kaɓone haalirta ni henna ɗum noon en calmini en jurima Habsatou Ly ko noon tigui rigui Seydi Saro Sarr nonne kadi émission men sport mo gandanɗa hoorema waɗante ɗum woni Safi Sport eɗen gandi heewi wadde ɗum ko mo gandanɗa hoorema ko cukalel caganagal caganeji kange kalis e gacciri hen saabi woni bamɓe en mboɗo to woni kala mone hetto émission ne haalirta ni henna a salminama a juurama a weltanama golle ma jooɗi peewi jiɓɓi jumti mbaɗi fayida hay sinno so tawi wonde titonde leñol en gona yaruɓe to banggue coftal ɓalli aɗa tigui rigui branche ɗumen gam tigui rigui mbawa wattude haqqillaji mumen e coftal ɓalli nde tawno guila gummimi ɗo heeɗe émission o mi fuɗɗi waɗde sport bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe hande noon en berlima dolingue eɗen gandi tigui rigui so tawi en berlima dolingue joyi jofo jaggat te kadi hande noon dolingue o jogui ko jalal mawgal jabbirgal mawgal wakkiraki dasetake wakke taƴa baleɓe dase caƴa codude tigui rigui nde tawno so tawi o haali haqqillaji ɗi foof tigui rigui ha joni paye on mo gandanɗa hoorema woni tisane an haqqillaji ɗi foof paye ɓe gandanɗa hoorema ko darinoɓe dadinoɓe suɓinoɓe surinoɓe lan gam yettude hujjaji leñol ngol ne haalirta ni henna ko mabo noon hande ko mabuɓe goni ɗo henne studio he nde tawno to karallagal to ko mabo woni toon ko sangoɗe yettere e ɓeɗo ɗiɗo ɓe kuccidirɓe kadi ko kamɓe ndendi hay inde wotere e nder onon tuma ko guise ɓe yettere e oɗo tigui rigui keɗɗo ga e haalirde o ko kume yettere wadde noon hande satal ɓe dañi probléme émission janodiral ko laala gurdam tigui rigui fasal thiamen toɓe goni fof yoɓe pewnito ko wayno Abdoul Sall en toɓe goni fof yoɓe pewnito nde tawno hande mboɗo ardi te kadi inchallah so tawi ha joni mi yuyɓe tan maɓe pam tigui rigui ko gorko yuyɓe tigui ɗum noon guiɗo sekil dendaɗo gurdam jiidaɗo jeyɗaɗo gorko mo hunare boye mo hani mo kefere wata e jamma goto bisimilla ma